Gila moƴƴo ɓe gasaani. Hey, wala mi yama debbo gila moƴƴo ɓe gasaani. Han woni se gillam koye ma debbo mi haajam. Ɓe mbi Mamma Koro awa. Kajire ko Mamma orchestre mbiya. DJ maximum de son. Hey! E hakkille mon gari, yo, yo! Le 18 avril weɓata, baba nena ara sale liyata yeɓata, ɓe nena baram jiila fof ko dillini ɗum. Mo nanda fof ko yalini ɗum. Leñol fulɓe bare baba ari. Hey! Le Parisien, le Paris, Baba Baydi ari. Le 18 nde Zénith, leñol ne dari. Baba Baydi noddi Zénith, ndutem mo teddungal. Dental men ko kawral. Baba hande jaɓɓungal. Zénith baba ko mérite. Debbo pullo weɗo peri. Eran baba ɓumnataake ngaren jehen Zénith. Europe, Amérique, haa e wonɓe Afrique. Baba Baydi ma. Jira fof ko dillini ɗum. Jehen Zénith. Eyi, mi nani, mi nani, mi nani. Dillini ɗum. Jehen Zénith. Bantunaaɓe. Jehen Zénith. Darajinaaɓe. Baba nana ara. Jadarnaaɓe. Hewɓe nana baram. Ngawle, ngawle. Dillini ɗum. Jehen Zénith. Mo nanda fof ko dillini ɗum. Jehen Zénith. Leñol fulɓe hande weɓata. Jehen Zénith. Hey! Ittungel watungal, ittungel watungal, ittungel watungal. Ngal alpulal pulal sikki ala ko ngannduɗo. Wawi kiwal ko jom diwal diwal otta. Hocca ɓodde lotta otta coli ɗiwa ndira mira nodde ñallara ha hira. E jamal jenga kodele ñaara dugure foyde mbira hoota Baba Baydi mande lewo. Ɗum makko yewo, kamɓe fof ɓe jaayo. Mbira fof ko dillini ɗum. Jehen Zénith. Mo nanda fof ko dillini. Eyi, mi nani, mi nani, mi nani. Leñol fulɓe bare baba ari jehen Zénith. Eyi, o ga bana bana so. Baba nana ara sa. Hey! Liyana yeɓata. Jiiɗa fof ko dillini ɗum. Mo nanda fof ko yerbini ɗum. Leñol fulɓe nde weɓata. Mo jiiɗa fof ko dillini ɗum. Kanko janneraɓe, balɗe suudu kaaba. Kanko janneraɓe. Seydi Bayi c'est pas la masa pied auto tere baba. Avec baba jusqu'à la mort baba. Avec baba jusqu'à la mort baba. Avec baba. Non, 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 non. Avec baba. Baba, avec baba. Jiiɗa fof ko dillini ɗum. Jehen Zénith. Yewina! Dillini ɗum. Jehen Zénith. E wala mo ɓe tribune ɓe dilla. Jehen Zénith. Le 18 avril weɓata. Tribune! Ala sale liyana yeɓata. Hewɓe nana baram. Jiiɗa fof ko dillini ɗum. Jehen Zénith. Mo nanda fof ko yerbini ɗum. Jehen Zénith. Leñol fulɓe hande weɓata. Jehen Zénith. Hey! Jehen Zénith. Ngawle na ko dillini on. Na fof ko yerbini ɗum. Est-ce que ça va? Ndeysaan, temps wala, so tawat wonno min mbaɗi ko heewi. Kono noon toon temps wala. Joni. Sono maayɓe ne ƴeewtono e wuurɓe, ronooɓe koye ne ñaama. Sono maayɓe ne ƴeewtono e wuurɓe, dono koye ne ñaama. Malik Umar Bayal. Bandu Siley Umar Bayal, Boubacar Umar Bayal, Pullo Tan, Pullo Jasani, Pullo Magani, Pullo Sow, Pullo Jeremi. Ko debbo yari maayo, mo yarani debele. Mo botani bolo maaji je maayo tanum jaltaɓe. Debbo yo mo hondolle saare ñanɓe. Walla mbiya debbo mo ngawle ngarango leydi Penda Moussa Bokar Yeri Ede Yusuf Sambayte to ngawle. Rogi wawa, mi mi anda, kami almudu jango. Jasani pullo, mankani pullo, e hayyo baba. Kala jiɗɗo Baba Baydi Mal mi wele. Alaa ko ɗum suusde ko Maade koy, maade koy, so yamani, maade koy, no foti reedu. Doganni hoɓɓe, riiwani ñallooɓe, jemma dañi kala yowat, tokko ko yimɓe waɗno Fuuta mbaɗe kelle won ɗo mbaɗe jima kala jowa. Ablaye Elimane Dia. O jaaɗo mo waynaaki. Fuuta yittaniima geɗal. Dakar yittaniima geɗal. Nouakchott yittaniima geɗal. Afrique yittaniima geɗal. Duna koye wayi kettugel kadi ko ngel mineede. Jemma dañi kala yo waɗ. Hannde tan o yi kala yo waɗ noon. A heddo laamu Allah wujjo. Ka jogal dokko abada. Sa yetti o ɓeydani ma alhamdulillahi rabbil alamina. Ablaye Elimane o won ko dañi e duniya. Kurɗo mo liggaaki. Podor. Doyna wura Njaag. Humbay Wullunde. Jofel Law Demba. Mbojen Tamaare. Min ko min noddi mbir Podor e Sicca. Tamaare mon wayra. Guɗo mo liggaaki so maayi kadi wayrotaako. Koko Basa. Koko Basa. Koko Basa. Yo yaaruni, yo yaaruni, yo yaaruni, yo yaaruni. Ɗum noon ko ça fait plaisir kadi e yiide mo ɗo hete, e tawtoreede ɗo hete. Min njiɗi kaalna min seeɗa e garal ma ɗo hete ko faati e Blues du Fleuve, e taw kadi haalnaade innde maaɗa e yettoode maaɗa e nder Ƴella TV. Eyyi, ko noon tigi rigi, musidɗo, mi salminiima. Mi salmini yeeɓiyankooɓe Ƴella TV ɗo ɓe mbaawi wonde e jokli winndere nde kala, debbo, gorko, suka, mawɗo, hay gooto en njecciraani. Min mbiyetee-mi ko Amadou Koumé, kono noon ɓurmi lorrirde ko DJ Dou. Ko mi animateur, en même temps aussi ko mi influenceur. Kadi aussi mboɗo yiɗi pulaagu ngu, kala ɗo pulaagu noddi mboɗo heɓi, mboɗo heɓi, mboɗo hebli, ko ɗum saabi ngarmi ɗo henna e o mo ngannduɗaa ma festival El Hadj Baba Baydy Mal waɗata ɗum, waɗanta ɗum fulɓe fof ɗo ɓe mbaawi wonde, hay ɓe ngonaa fulɓe ene tawtore ɗo henna. Nde tawnoo hannde a yii oɗo Fata El Presidente, totalement 30 minutes, en njii nanni ɗo henna aussi jeune talent ji ɗi ngannduɗaa hoore ma hannde mbaɗaama découverte. E on mo ngannduɗaa hoore ma kañum woni Ngaaka Blindé, eɗen nganndi mo wii Ngaaka Blindé, eɗen nganndi wiyata ko Guédiawaye, mo wii Guédiawaye wiyata ko Jolfuɓe. Voilà, hannde ene wayno culture fof nan ɗo renndi. Parce que El Hadj Baba Mal, à chaque fois, so tawi wiyaama wonde oɗo festival tan, ko culture kala renndata ɗo henna. Ɗum ɗo wonaa enen tan fulɓe, ɗum ko pour Afrique. Noon, vraiment, ko hannde enen ngarɗen njettiɗon ɗo henna, kono hakkillaaji men nan ɗo. Nde tawnoo wonɗo neɗɗo wonata taw wonaani ɗoon. Wonɗo neɗɗo wasata wonde kadi taw nan ɗoon. Nde tawnoo neɗɗo kala ɗo hakkille mum woni ko ɗo woni ɗo woni. Caggal ngaɗa ɗo e festival, mi sikki en abo fodde balɗe tati yama taw aɗa arana festival uji goɗɗi. Haali heen ko wonde ka animateur. En njii ɗo nalankooɓe keeɓi geɗal mumen. En njii banndiraaɓe mbaɗi fina tawa gila e ferlaaɗe e ko nanndi heen. Mbele animateur uji kadi njiyen fodde e mumen? Eyyi, ko noon tigi rigi, vraiment woniri min mbeltam, woniri min mbelamma no feewi, no feewi, no feewi, no feewi. Woni noon ngoɗo tuggi ko laaɗaɗo haaɗi ne haaɗiri nena. Ko yidde wiide banndiraaɓe aussi yo mbattu hakkille e télévision walla chaîne Ƴella TV. Nde tawnoo ko chaîne e nder chaîne uji, te ko chaîne mo ngannduɗaa hoore ma poɗɗo wattede hakkille no feewi, no feewi, no feewi, no feewi, no feewi. Kadi aussi so tawi fulɓe ene njogii chaîne uji mbaɗi hono ni tan, ɓe kulaani. Nde tawnoo waɗde déplacement e dérangement, e kadi accude haajuuji e hammuuji uniquement pour yidde arde, yidde tigi rigi haaju no tawtoreede kono wiyee festival Baba Mal, ɗum c'est pas donné à tout le monde. Ɗum noon waɗde haadi so tawi pulaagu ene ƴeewee tan, mo jaggi Ƴella TV yo jaggu en no hanndirta ni. Ɗum noon, yidde wiide yo banndiraaɓe mbaɗ abonné, mbaɗa like, ɓe mbaɗa partagé, ɓe ɗaccen commentaire uji maɓɓe, c'est quelque chose qui est très important. Voilà. C'est mon ami. O wiyetee ko DJ Boubs Star, o jeyaa ko Demet. Demet, DJ Boubs Star. Voilà. Kanko woni la grande voix. Voilà, ko jeune intellectuel kadi aussi, machallah, sehil kalajo, kamɓe ngonno, yo Allah yurmo ɗum, yaafo ɗum. Voilà, kadi ko minen njaadata, ko minen ngondi, ko minen pewjidta, minen eɓɓirta no haaɗiri ni. C'est quelque chose qui est très important aussi, min ngardi haa ɗo henna, alay sago kanko ne aussi o adda heen yiyannde makko e ɗo festival, kadi o haala aussi e télévision Ƴella, Ƴella. DJ Boubs Star, a salminaama, a juuraama, a wiyaama bisimilla maaɗa e Ƴella TV. Comme sehil men, giɗo men, hono mbiyeteeɗo Amadou Koumé, en tant que DJ Boubs Star, kadi ka gorko Demet, ko yiyannde maaɗa ko faati e festival o, e kadi e hol initiative mo njiiɗa kadi ko Ƴella TV darni tan kadi ko naalankaagu, kadi ko darni tan ko ɓamtude naalankaagu. DJ Boubs, mi wiyi bisimilla maaɗa. Merci, mi salminiima no feewi. Mi salmini Ƴella TV. Ko télévision mo ngannduɗaa hoore ma vraiment ene haala ko heewi. Parce que mo yii Ƴella wiye hannde ko wuro subalɓe. Donc mbeɗa anndi cubalaagal ma yiyan, et puis ɗum aussi ne jeyaa peut-être ko addi mon ɗo, sabu Baba Mal wonde cubalɗo. Mais également mbeɗa weltii no feewi e yiide Ƴella TV, parce que min aussi kam mi cubalɗo yeeru maayo. Weltaade no feewi mon ami DJ Dou, mo ngannduɗaa hoore ma aussi no wirni, on collabore. Ɗiɗo temps min ngollondiri, yimɓe ne ndenda métier taw justement ɓe ngona seeɗa walla ɓe liggondirta. Mais amin liggodiri e ko yooɗi e ko waɗi fayida, min ngummidi ko tournée Matam, min ngari haa ɗo. Donc non, je pense que important. Alors ko wona ɗum ko festival o, ko festival baɗɗo fayida. Festival Blues des Fleuves ko firti ko gaaci daande maayo. Donc enen fof eɗen nganndi pulaagu holko firti, holko firti Fuuta. A waawaa wiide Fuuta tawa a haalaani haala pinal. A waawaa wiide pinal tawa a haalaani musique. Donc a waawaa wiide musique aujourd'hui e nder Fuuta walla e nder Sénégal tawa a haalaani haala Baba Maal. Donc oɗo festival ko festival fuutankooɓe fof, également ko festival Sénégal. Ko promotion culture pulaagu. A yii hannde alaa ko renndani ɗo joolaaji, jolfuɓe e fof ngari ɗo tubakooɓe. Donc ɗum noon c'est important, mbi sikki oɗo festival quand même ko festival mo ngannduɗaa hoore ma alaa ko wawi waɗde d'abord ko fraternité, ko renndinde, ko festival d'union, ko festival de solidarité, avant ni kene wona justement festival musique. Festival o ko goonga, vraiment o renndi ko heewi. Mi yiɗo noon artiste uji fof jiiɗo geɗal mumen, jii foddeji mumen. Mi yiɗo ko, kono animateur uji ene manque kadi yiɗo foddeji mumen. Eyyi, ɗum c'est important. Ɗum noon ko jooni ko ɗum ndugatnoomi, wona huunde fotnoo wonde. Minen kam min animateur uji hannde, a waawi wiide animation hannde e nder monde pulaar, tawa alaa haala DJ Dou. Hannde machallah, on ko waɗi représenté e leñol ngol en terme d'animation, en terme de présentation. Omon waɗa golle baɗɗe fayida. Minen aussi e woɓɓe e woɓɓe, mi haalani haalam, min ɓuri famɗude heen. Mais mbiɗa sikki hannde, mbiɗa waɗa ɗum déploré no feewi. Mbiɗa yii Pakko Leñol dow scène o waɗa présenté. Fotaani wonde ko artiste, rappeur. On foti tottude hannde sukaaɓe waɓe no Dou en ko mbinama ko wandi ɗum ko mbaawi. So Baaba Maal wii mo nda micro ne, no waawi taw annda ko wandi Dou, walla annda talent mum, walla won annda goɗɗo. So wii mo nda micro mbaɗa présenté, o wiya alaa mi jaɓaani, totti ɗum sukaaɓe nan ɗo sont des animateurs. Kono noon fotno wande hannde animateur uji en poti yiide koye mumen. Parce que aussi il faut paam ko firti animation hannde, animateur uji ko kañum mbaawi effectivement waawde addude, justement waawde yeeyde naalankoo, waawde nawde ɗum waawa wona niveau, waawde waɗde promotion culture o. Donc ɗum fof ko geɗe mo ngannduɗaa ma il faut ɓe ngoppen hakkille. Les animateurs aujourd'hui ko kamɓe hannde ngoni les escaliers, ko heen artiste uji mbaawi ŋabbirde. C'est important. Merci, DJ Dou, Allah jaaraama, a jaaraama, golle ma jom peeɗi. Ɗum noon, wasiyaaji ma ɗi, yimɓe mbattata hakkille e chaîne Ƴella TV e dow gardugol ngannduɗaa ko ɗum musidɗo Amadou Won. Et donc, c'est important. Alors, mesdames, mesdemoiselles, messieurs, abonnez-vous sur Ƴella TV, ko télévision mo ngannduɗaa hoore ma ko télé fuutankooɓe, c'est la chaîne du Fouta. Donc, ka pullo, ka ɓiɗɗo pullo, ka fuutanke, aɗa yiya hoore ma, aɗa yiita hoore ma e nder Ƴella TV. Min de mi abonné ma. Donc, abonnez-vous sur Ƴella TV. DJ Dou abonné ma. Merci beaucoup. Abonnez-vous sur